kiɗum wiiɗo ɗum tar ɗum faɗɗum ɗo. Assalamu alaikum. An mer ko an woni gaynako. Salminama. Gaynako mama mon jooɗi de. Alhamdulillah laare toje ngala hen non. Ko an tokki naydi. Ko an woni won kaldanno ɗo téléphone nani. Ko min. Kanko laaɓi laare. Ko min. Bismillah ma. Ko min. Bismillah ma. Ko an woni gaynako. Mama waɗi. Omo selli alhamdulillah. Omo selli. Salmin ɗum. Kon ɗaccimo noon komo laawi. Laaware nde o wino komo ara. Joni noon tawmi laawarde kadi mbeɗa wawi lomtade ɗum. An haali naydi. An haali naydi. Minen a weddima nayo men ha laaɓi. Hanki ko ujunere o ƴetti o yoɓi yiiloytoɓe yo jiilonoyomo nagge makko. An aɗa jonɗini darde ma tan aɗa rewe nayyi tan aɗa weddo. Laare mi anda boyan an min mi alda e ma haallade so tawi tan sinno ko mamma wonno won ɓurno wiide haaldude kanko laaɓi laade mi wima noon mi haaldima mi haltinima noon an toujours sanga oɗo sa ari sen jiiɗi tan ko ni keɓata gonɗa ko koye sokkdade mi gonɗa tan ko sokkdade min renumi wona ɗum wima noon fadam hami gayni haalde par ce que nde kalta nde mi darima kalɗa ha gayniɗa kay mbiyannomi kadi oɗo saaha koye wota dillinam no fewi dillade oɗo joni so tawi a jigla laare ko poɗɗa tottude kam ko laare ɗum kay nan ɗo ɗum ne ɓalli ma foti ɗum haalde ɗum ne ɓalli ɗum haaldude laare ɗum ne ɓalli ɗum ne ɓalli ƴa balɗe fof o hokkino kam ɗum min kadi joni gaynaka kadi laare on gandi min mi sellani sa yi mbiya mamma mi sellani no fewi ko ɗum tagui laare kono annen nayi amen fof a weddima yik laare neɗɗo so tawi sellade on jaɓno ɗum gandu kadi ɗo koye gorko wona ko ni fonno laare jagguɗo laare fat o weeti laaɓi laare hikka askeni willaare kono kadi tawi so tawi kadi oɗon leela kadi tottirte kalis wedde yimɓe buuɗi an minen joni nayi amen ɗi beddotoɗa ɗi noon wadde wat feere toppirɗa nayi ɗi wona lewru fof kay an namɗo haalis ma kadi aɗa itte nayi amen assalamu aleykum nani kalanmami ko min wona Hammady Gaynako laara salminama ay jam wona Hammady Gaynako de ko haalni Gaynako noon kam ginnani gila mbeɗa ara mbeɗa soy noon ko woni minen de Hammady Gaynako laare layni ɗum ay min kam e mam mum wona kam e mum hik laare kañum so ari wedde kam haalisam tan hik ko ni tampinirta kam hik anda fodde hik laare anda fodde Hammady Gaynako hik laare kañum aynata ha tampa so ari haalniɓe laare woytini mabɓe kanko laare ɓe gandata yimɓe aduna oɗo joni koye korko wona Hammady Gaynako minen Hammady Gaynako weldima nayi amen ha laaɓi gila to wonno temedere naggue ñande fof tan majjina ñande fof min namdaki hay goto e moɗon komiɗa andi tan ko hakkude gaynako e gaynanteɗo komi anda foof ene foti wonde muñal hakkude moɗon ɗum de ɓuurade hoto ndaar ko joɓata jomum ko eyyi kankone hoto ndaar ko wonata ladde ko tan eyyi so tawi tan a daari ko joɓatama ko ene wawi ni mbasa hannindemo e ko joɓatama ko mbiya ko waɗata ko yettaki ko joɓatama ko eyyi kono noon so tawi a yeehi a heedoyi to woni to a andat ko joɓatama ko ene annene andu kalis moɓe dokka ma o wona ɓe pinata ɓe koccimo e leydi ya yenane koɓe liggoyiɓe kalis o haɓe ndendini ɗum ɓe gari ɓe tottuma ya yenane annen so tawino ko an yahanno aɗa liggita kalis moɓe dokka ma o koma tampa joni noon aduna kañum ko masara ha toujours mbaɗen masara ha ko ɗum woni hakkude meɗen enen eyyi kadi enen fof en neɗɗo goto enen fof en fulɓe ken wiyoɓe mbimami sibi Allah gaddida hakkillaji moɗon eyyi naggue ko foof ay naggue ko an heeɓi naggue wona naggue heɓma il faut tan pamdiro eyyi ɗum wona ɗum hankkadine ko enen foof tan sen kalden kawri tan tampere wodata hen sibi Allah beldete kadi koye lewru korka vraiment joni noon anan ko jimmi min o hande ko tuuba ko mbiyata ko minen kam min dimisini hakkude mabɓe ala hono dimisini ala ni ko hande ko jimmi ala holko jimmi ala holko jimmi